kan koko firi nganta mbi jango nganta tan mbi jango ganda ala ko jango nganta ta andi ni a anti ni ta anda na andi nani ya anta na anti nani o nani bural jango mbi nani ko bural jango o arab bi ko arab o tari ndaha ko ndaha do be ke ay ko ndaha wata ngon don to ko mo yende on ahen ndaha to ko bonende on ahen ko mo ndaha mi kanko ko dama to kuma haɗo miɗo ɓen ala mi to ala wiɗo yitita hen min anda hen ko gandaɗa so moƴƴere min anda hen ndaha so bonane min anda hen ndaha min to ɓenɗo ɓe daɓari ha ɓenɗo mi ay ko makkiyankoɓe ne hen Allah nandi ka ari jeygo to kamɓe ga tokkude ɓe ndiyam makko mum pour gabbal hormere ɓeɗo hormara hen Allah nandi ñan gadda debbo ko cukaleli ñanta cukaleli cukamal cukamako onon cukkodiri kay mo cukku kala mo cukkade ma kirama hirande ma ala ko talani ma basal ma bafal ma ɗum tan de ɓolon tawruma ɓolol ngal fof o ɓolate ma basal ngal e bafal ngal a watani bo watani ma nadda e basal ngal sito koɗanma bafal ngal udduma e basal ma he bafal ma he ɗiɗo uddanma mo uddinma ɗo nan uddinma e nder hen jancora gadda debbo cukeri daña pasma e pas mum jiyama ande jankoɗan ka joom galle ni onon keɓoɗon kamɓe kanko ɗi pas taw oɗa heeɗi wasimo wasi pas mum keɓen pari on jeyti duuɓi ɗiɗi kanko jeyti lewru wotoru otoɗo juɗe guettole ne ƴakka o kadi juɗe guettole ne ƴakka ɓenniya makko wiya tewma harmide en tewma haranade ɓiyeji kuba wadde kufnaji huɗoji ɗi ne jaano taga ona makkiyanke ko hakkiyanke ɗon sa yiɗi goɗɗamo kam ga doro kuɗema ndiyam yallah suuren Allah dandi en kañumaɓe Allah nandi Allah winoma waɗi yaɓe garoy maale ɓe wino aronde holli fuɗɗima yiide maale mum fuɗɗen yiide Allah nandi kala joom guide fuɗɗima yiide kala maale ɓe winoma garo yeeso en jiiɗumi yeeso ɗo de so gari koɗota e ladde ladde ɗi fof natti hande fof ne waɗa boyɗi de so gari ɗom tani nonguita to mbaɗi ɗumen so maye tan ladde ne goppe toon mien kadi luwas ala waɗi ko jomumen ɗoɓe gari tan naña ɓe mbaɗi ananni ceerno meɗen woni guite men ananani animo ya ceerno wona ceerno ala ko ceerno oyi ceerno gonga kanande gonga jodda ɗum gaɗɗo tawruma ɗon mbaɗa ko ɗon gonɗa seena ɗaci ha oɗo yaade mayre jaɗo yaade mayre oɗa ɓuɗɗumen noon gattiɗo oɗo jooɗo ni oɗo yaade amen non giɗen hande men ha gotum yiyanki Allah nen ndi ko jama neɗɗo wonno kono ko jama neɗɗo wonno mawɓe jogi ko gannaji kon dandirani Allah kala koɓe ndendi ñaaji wiyata ko Allah newni eyi ko jama neɗɗo wonno kono koɓe ndendi ɓe ñaaji fof kuɓunaji ɓaɗi ko ɓedɗo fof daneji i hande kala jamaji meɗen hande ko soroji kala ko jamɓe ɗen sorolade noon tan naati wuro ngo yaal newnan tawi gon newnaji wiya ɗum waklima inagen fuɗen ngo muta waggi moto hande ko ɗon moto ɗon ena tir hande ko ɗon ena tir do wattani hande palan ko juutanka wala hunde jirnade ɓe ɗone mbabbi wiyama dine kese Allah demera ɓinguel docteur awa ceerno anda yimɓe tan ngaɓe sappo Allah nen ceerno goto wawi finnande ɓe daha selinaɓe fof ka ko geƴƴingal gonno ko jamɗe gonto ittaɓe jamɗe heeɓe keeɓa jaam ñande ha ngaɓe goto ka gaɗo ceernaɓe sappo mbawa tafude Allah ni nelona fenande kono wade Allah kono uɗumede wawde tuudude ayi kala kamɓe homo dammugal o rewata wona uɗumen tan udditini ko ɗon natirta inde Allah woni dammugal eyi sa yettima uɗumene udditu naata jiwa e boowal kono uɗuyede wima haɗɗo ala waale boowal ngati koye boowal nde woni kayde ceerno ya so wima yafama kañum naata yakoy ala tan a yaso wara noon ka koye